wono sarɗiniri noon dosgal Venezuela, Cour suprême joɗɗini Delcy Rodriguez hanki ka jullere laamu kisan larme lesdi ndin jonnitimo teddungal mum. Konunkoɓe ɓen watti ɗon okkude hoolare ɓiɓɓe leydi ndin no jokkitora golleji maɓɓe. Delcy Rodriguez non no hakkunde mapundeji ɗiɗi, heddagol e ley hoolare larme Venezuela e nanodirgol e Washington. Hanki Marco Rubio ardiɗo diplomatie Amérique inni hiɓe ndarude holno ardiɗo keso on eɓɓiri haysi tawi on yeddi wi'ude omo heblani gollidugol e Washington. Donald Trump kañum eɓɓa ittude juuɗe leydi makko ndin e kuɓɓam Venezuela ɗan e bi'ol hoorejo leydi on ɓe etoto no njulaɓe Amérique naaɓe heɓira geɓal maɓɓe e ngeygu ngun. Fewndo ɗo l'armée Amérique ɗen no sakki naatirgal e yaltirgal laaɗe pétrole hello Caracas to Amérique ga lurriɓe laamu ngu serali no fela suudu ndaneru ndun kono ɓiɓɓe Venezuela jooɗiɓe ɗo waɗi seppoji welo welo e nder wuroji ɗuɗuɗi buy e maɓɓe ko doguɓe laamu Nicolas Maduro kañum darnete yeeso ñaawowo to New York ka adi fana hande. Ceerno Mo Dumba, Columbus, Ohio, RFI.